Mi haalno ɗo tan mi wiyon ɗum. Soko tawi ngannduɗaa, mbeɗa yiɗi ruttaade he ko faati e fulɓe ko. Diwanuuji ɗiɗi hay tati en testee ko ɗoon fulɓe ɗin. Diiwaan Sahara o, duuɓi 8000 Annabi Isa feeñde, nati kolli ɓe koɗi ɗoon. 8000 mbiɗi haɗa Annabi Isa feeñde. Diineeji ngannduɗaa hanki ɓe ndewnoo ɗi, taw noon ko diine ngannduɗaa Idris alayhi salam o, caggal ɗum ɓe majjindiri e mum. Ɓe cettini ɗum, Joomiraaɗo tagiri winndere nde e ndiyam. Kono noon Joomiraaɗo tagi winndere nde ko gila dawa dawi. Caggal ɗum fadi noon en tomboyo winndere nde haa ara, sabu kañum maayata. Joomum maayat, kañum maayata. Hoɗo fuɗɗi ɗo tan, ɗoon woni wortorde, ɗoon tawta ɗum. Ni wonno diine o noon, woni ngannduɗaa huunde fiɓiinde. Ko ɗum ngannduɗaa lefol tan, ɗo ummotoɗaa, ngarta ɗo ngumminɗaa ɗum. Kamɓe ɗum ɓe ngoyɗino. Ɗum waɗi mbaɗi ɗum, eɓe mbaɗi ɗum ngolo, ene wiyee caamaaba. Kañum woni maantorde aduna o, ko gila dawa dawi tan, ko yaa ngarta, joofa tan kadi Joomiraaɗo. Eɓe mbaɗi caamaaba, woni reen ɗum. Caamaaba ba noon, eɓe mbaɗi ɗum nder hoodere. Hoodere nde woni nguurndam e maayde, woni ngannduɗaa ko wiyetee ko faddungo ndaw. Aɗa anndi ndaw waɗat wayni ngannduɗaa huɓeere ɗi Firawna en mbaɗatnoo, ko ɗi mbaɗat ɗo maayɓe maɓɓe ɗo. Caggal ɗum ƴetta mbeelu mum, ɓe nanndin hoodere nde wayni. Min de so tawi waawi en ɗo ne winde walla windetaake? Eeyi. Eeyi, hoodere nde tan ɗo nganndini, njaafoɗon. Ene waawi ni Seydou Ba ni e hoore mum diidnam ɗum tan. Ko addu tan mi winda ɗum ɗo tan seeɗa jooni, ko mi jawtan tan ko ɓuri yaawde. En raɓɓiɗen famni. Nganndon tan faddungo ndaw, nganndon diine mon, sabu ɗe geɗe pinal kollata onon ngummiɗon. So ko pinal ngal jolaani heen tan, ayi, ayi ɗo jooni, Firawna en jooni, e peewndal kuɓeeje baaɗe ni. Si mbewni kuɓeeje baaɗe ni, neɗɗo so fuɗɗiima laamaade, haa ɗi maayata, wonata ke mahneede huɓeere waade ni. Jooni noon kanko o won ɗo. Ay ɗo duuɓi 1461 hitaande fof. So timmi duuɓi 1461 hitaande, naange nge ar naata ɗo. Firawna o tiinde mum ɗo, ɗo joɗɗina ɗo, ko lelnda ɗo. Asma, naange cereeli ɗi piiga. Won duuɓi 1461 fof, aduna o fof wayloto haa laaɓa. Aduna o fof waɗi ɗum, ɓe paami ɗum, ɓe njanngi ɗum, ɓe ɓeti ɗum, ɓe nganndi aduna o duuɓi 1461 fof, aduna o no waylo. Wage fulɓe no nganndi ɗum. Mbeɗa haalanno gollo naaɓe nani, won ngannduɗaa dogon en ɓe, en njogii ɗum. Sikki ɗum Seydi Sall ɗan ni dimbo hoore ginnaani, aɗa anndi ɗum, sabu kamɓe njogii wiyetee ko le lever social, l'étoile de Sirius. Duuɓi 1461 fof en arta. Fulɓe men wage ɓe wiyetee ko Fiɓir Badiane Gaye en njalkit ɗumen, en nganndi ɗumen ndeƴ. En ndeƴ, eeyi, ɗo woni ngannduɗaa haatimeere hitaande maɓɓe. Ko ɗo fuɗɗi, ɗo tuugni, kamɓe fulɓe. Ndekete noon ɗum ɗo Firawna en nganndunoo ɗum. Rutto noon mbeel ɗum ɗo, ɓe mbaɗ ɗum ni. Ngadde hakkunde haa fota. O ko mbeelu ngu tan. Annabi Suleymaan huutiriima ɗum ɗo, waɗa e feggere mum. So ko ɗum ɗo majji, laamu majji. Suleymaan ne majji ɗum de, laamu sorte mum. Ɗum waɗi noon ndaw kañum, so tawi en toccin, ko cuuɗi jeeɗiɗi ɗi woƴa. Ndaw sen taccin waɗat faddungo ndaw ni. Goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi, tumbuɗo hakkunde wo ɓoccoonde nde. Ɗum waɗi jookli Allah winndere ko jeegom, funnaange, hirnaange, rewo, worgo, dow e les. Hakkunde ɓe tumba ñaɗo ɗo. Ko ɗo woni pinal ngannduɗaa ngal, ngal maayata. Ɓe ƴetti caamaaɓe mbaɗi ɗum ɗo, kañum won seedantaagu, ɓay sabu ŋatarto ngannduɗaa laaci mum, won seedantaagu ngannduɗaa winndere nde yahata kene wanngo. Ay, Ibrahima Sarr wi, wanngo he wanngaade, wanngo leydi arti maayani. Laamu tuubakooɓe dingiral fusnooma, laamu tuubakooɓe bawɗi succeekaama, gannde Afrik naaɓe puyna cuuɗiima. O rutto o wasiyo sukaaɓe ɓe. Ndarɗen, ndartoɗen, ƴetten peeluuji, ndarɗen, ndartoɗen, ƴetten pikkuuji, ngasen, ngaastoɗen, ngalu men ubbaama. Njanngen, njanngen finde ɓamtaare. Paamen aduna hanki mbele njaaren yeeso. Ngoppen wallitoyde arɓe mballani. Taw noon yiɗde men ko fuutuɗi no puuyna. Ɓe ndotti fooɓre lekki. Mbele mbele so ngoocaama, ko ɗum njejjiti, ɗaɗɗi maayani.